Jentite lando mi yewtay seeɗa ja moƴƴe resine ɓino tawañore an sa hocci a joni tata no joni ko biretal hoccaɗa ko biretal anni joni tan biretal anga mawɓe ɓaron ko ɗami soodi o bireti Allah ko joni ngal yanirimmi joni nam biretal anga joni tan ɗo wacce hakke wonani de ono ko moko ba yanite o hocco ron ko jontude wacce hakki mi lando on na kawon alaji fammere mon landade kawma alaji fammere on to yurɗa ko Fuuta mi yuri gada fuutike Fuuta Fuutaki de mi aru sa yimo anditaymo hihi ɗo jogui de gorejo ɗo no yo alhaji fammere o Allah raw kamɓe joni ɗe waw yihen daren on ɗon si hawri ko kanko aw o tana kanko daren nokku go nani may ala ɗum jam ɗum o hey ɗo hocci joni Jentite lando mi yewtay seeɗa ja moƴƴe resine ɓino tawañore Jentite lando mi yewtay seeɗa ni Club est première avec 32 points, la seconde avec 26 points. Des Fatou Som de escrimeur en herbe et les troisièmes ex-aequo sont du même club. Il s'agit de Elisabeth Da Silva et Sainabou Som qui totalisent 20 points chacune. Le maître d'armes Sidi Galo Diop a de quoi être fier de ses poulains. Cette compétition-là. Ano rewtuno ka laptane mbo niɓɓi ko toon mi rewtuno no jeytanimo a himo ɗon dow nani o ñamano gosi komi naɓi kon mi maati mi jooɗi ɗon a ɗum ɗo de ani ni noon joni noon konno ɓe gerdata ɗum o ko naɓuɗa ñamete wo wala ñamude a ɓenni joni ɓe walo ɗon ha janggo si jeytanalimo ɓe jonnita en mo gasi si ɓe jonniti en mo jogoɗen mo ɗo Allah waɗa ko saati o ɓay pelliti oɗon o tampi moƴƴano wonde e makko ɗo kere ko ha docteur ami docteur kono ko maɗum ɗo waɗa si ɓe jonniti en mo ko be tun jogoɗen mo ala ko wona sana ɗo kay ko docteur ɓe ronki kon ko an gaynata min naalen gaynay kono noon onon tigi miijete ko ma jogoɗen mo so ɓe jonniti en mo min koye so no wawno jooɗade ko fanɗi o mi natta e noon natton o ɗo Guinée e lettino andi on nattatamo fewn ɗo wawata hay jooɗade mi natta mo kam par ce que ɓe Fuuta ɓe calculanta goɗɗo kala mo ɓe nani heeɓi pantalon o ɗiɗo ko sansora o kala nawɗo to ɓe rondade on tigi ɓe addana on tigi ɗo ko ɓay hara hiɓe hoolori on si ɓe hoolora noon ɓe mintanamo to yo arga o ñawdo hara ɓeytike toon ha ɓe ronki ko ɗa si ɓe ƴettimo ɓe addimo ga andi oyatuma oya ɓiɗɗo jajanko arno ɗo andi ko joni mi dépensi ɗum o way 400 000 ono koko hootuno o ndikki ɗacca lekkele ɗen toon ɓe ara soñjugol on tigi ɗo ko lekkele hon ɗum woodi kamen ɗaɗi gogono toon ɗaɗi sinjano toon keɓe kahino toon lekkele no toon lannata ñaatiri ɗacca ɗum noon fof toon ɓe ara soñjugol on tigi ɗo min koye ɗi probléme ji min mi ronki ɗum nani mi ronki ɗum fes gila hannde mi acciri ni ɗi probléme ji min do accanelan hakke na ko satte mi wowli on goɗɗo wolay tun haala werka wat ton haala mettota Assalamualaikum. mi tigi ni Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ko nun gonɗa go tuna sikkani. Yan. Alaji ɗum waɗɗa. Miɗo ɗo. A jara. Hey. Wala. Tan ala to banque. Pendo fof no jam. Ala ga. Alhamdulillah. Ɓengol. Jam to. On to ɓengol. Ah, iɓe ka kuri ɗo am sikki. Tan ala to. Jam to. Eyo joni a ƴetti golloo ko payi kummen ni
Iya. Mana men fottu ka ware lawol ɗo ko wimo lando fi kayirawo makko wiyeteɗo Alhaji Fammere no ga ko Fouta o iwri Iya. inni ma noon joni min arka ma ɗo taw min artora ɗo Iya. yo Tengah lato. jam andi ta lan kaw Eh. ko mun fi jaaje mum binta Binta. binta bawo felo Mamadou Yare. No selli ken. Tengah lato. Dan dong kone ja. Atam pa lawol. Alhamdulillah. sabino ayi tiɓiɗɗo ma Ko nde ma hewtuɗa? ko mewtino ɗo gini balɗini Ɗum foɗa letto ɗo. jinde Tengah lato. Hari jajam ɗo eja. ɓe jam Minana ɓawno Musa mo jeyki seeɗa. ɓe jam joni Eyyo. ɓe salmino Alhamdulillah. fof ɓe salmino Alhaji Wuduru. namo Awa ko ɗum ɗo no wondigal. ɗo ka saare ɗo Eyyo. ka hawru me siɗɗo ma ɗo mi adda mo ha ɗo Modi. nani Ko ni tigi. yo Nani? joni no mbayɗani ɗi koye hoore lawol men fof Eyyo. miɗo yaade ka tumbodira eɗen jogui ɗo tumbodira Naam. fa yaari mi habbi gem hami ɗum Eyyo. joni miɗo yaade ɗum ɓayan a heeɓi koɗo joni kippan e fi makko nani Awa sama. eyyi baba mi aroya yewten nani Modi ɗum ɗo a jarama buy. ayi tikka on Tengah lato. Benda fono ja. ɓe jam Kaw. Ɗum ɗo moƴƴi. Kono habo mi ɗowta o mi ara nani. Wuduru hey. Wuduru. Hey. Hey Wuduru. Dari. Ene an. kono waɗi A taw Fammere ɗuɗde ko quartier ɗo ko madanalan oɗo. on a ɓiɗɗo jaaja ma ni Lawol ma e ɗum. ko fi komi addi o ɓiɗɗo jaaja ma ɗo kon ko ɗum ɗo wondami yennude ɗo Ko ɗum. mi tawi Dara ka tugula. Hakkunde ngal. ko a woni hersata ka kono a hersata on Ko an non woni hersata. awa min o landa kilanɗo fi Gilbert ko fempuɓe ɓe landoytoɗa ɗum nami Dara sinano sabu no hakku mi tawi ñiƴe ma. min haymo yi enen ɗiɗo simi goddike ma ɗo ko to yanoyta Mone haranano sabu no iko naafi ihoy. Kono habbula. Kau tengah lapang? jam Ayo, benda phone aja. Alhamdulillah. Ayo, kau udah mana hotel? joni wonde har minen jangude mi janggiyami hewde septembre joni nenam ma mi yaari mi wona ka monga Do. Ɗon no hawre ha. Ko ni tigi. Ɗon ko ha ɗo ka. Ka gama nan. Sunture. Ari no agra bi mama. Manjaro. yaram Ko teddungal ma heewi kadi koɗo. Mantori. O Fouta. Nala to. Ko ɓiɗɗo jajam Binta ɓawo fello on ni. Ko Mamadou ni? Ko sornajo an on ni. Oɗo ko ceerno Jolɗo. Nala to. jam Nene baba. ɓe jam Minna be nawne be ndikki. ɓe jam seeɗa No tambi musu ɓawo. Joni noon haray ko hikki ɗon woohi mo janggi ka men ton ha hewti suttiyel. baba na suttiyel ko settiyel Ayo janga. Nala to. Ko tole. Nana. Joni haray ko saɗi makko ko tooli. Joni haray daron ɗon ko no wowiri noon wernama haray min joni ɗo yewde ɗo ƴetta dolokke ɗo mi yaha ka tumbodira amen. Yetto sako ɗon na baba sutto. Joni ɗo raɓɓande ma ndira lorɗaki sam. Anani? Ɗon anga wawi wonde ko tagaɗo o arata koɗo kala ɗum heeɓi ɗo ko ɗum miijiɗomo wadde oɗo noon mi jahili Moustapha Sy o wii koko wowi ko wona ko sikkuɗon ko ɓayde ndi hino laamu goɗɗo no wawi wondude siga ɗum ɗo kono e ngal ɗo en tokki sallaje kaw hon waɗi kaw hewtani mata kono noon mami hollete ɗaguerade yo Allah dande piiji ɗiɗi kaadima ɗo debbo gonɗo e kawtal gongal ina garaade min o mo yiɗa ɗo funnade bernde ɗen ɗo fof ko hoɓɓe ɗum bernaɗo sabu no mi anda mbiɗo kawtirɗo e andanɗa hoorema ko siita gueeɓe kala goɗɗo momi heeɓi ɗo ɓe ñamaymo ɓe anda Allah ɓe anda annabijo Allah kono noon komi jahil Moustapha ɗum ɗo e ngal ɗo mi ronkaniɓe ɓay lendi hino laama miɗo yewde ha kalan ɗon ɓe ara goɗɗo e amen egga
sabu am Mamadou mo jaaja mo wi ñamete ko mi ngata ko ñamoto tan wota hulu non hay hunde wota terna ma fum miɗo arde wi wota hulu hay fus anani mimi wona fuuɗo ko mi woni ñande ñamalla mere haalo ñande ñama miɗo mi wattaɗo mi wattaɗo ceerno jolɗu adi annana sakam kono waɗi kawa heñila ñande no ɗo ñande alaga mimi wonta ka ñande woni yo annana sakam o heña allahu akbar ñande subhanallah Jangan jolde. Untuk kalau na babe maki nyane noga. Waduh. Ayo mau yata kaya sedang jauh itu. Ami mengal ni. Kalau kau dah berdoa hendak cuma berada, mau kau anda ketawa langgar salah je. Apa tu? Ya Allah, ya Rahman, salli ala wadina Allah. Kau nongi janggu deh lo. Milandio, kau nongi janggu deh lo. Kau fena nefus. Innama amruhu. Wih, astagfirullah. Astagfirullah. Dokter ni nak dokter ni kau minni, kau on. Hantu warna rawa ni. Kau baca no dondo. Hamu baca no dondo before minni ada na demondiana. Hantu ni. Mama dia. Kau nonde ande. Kau yang nak ucap memfala. Kau tu nak baca mo? Baca no dondo. Di jajan mo ari dora di kemo. Olo kadi ari dora di kemo. Hande nak ucap mo sina dong hande rekau ni. Kami ngantai. Kau nafal. Kau falong kau. Hawa ya. Eyo, jor kawat ko tuba. Hande do, mi watu tamba hawa ya. Mi andi de no hunde wotere. Sai mango na jabo bonoro. Ko henjobe wodi. Ko yimbe jaabe ardo ha ajibi salade be. Bay awi joni ko am do wala galle. Sai gol ko la furi pobo ko nyoranto de be ngum. Tena no kan. Anko ma wor ako. Mi inni ko ele hande ha ko. Awara ya hakuna atira mifonyo hey kori pa mena atira tawalo hey hakuna lan ko kori atu hey awara yo konu wadu ayo on watran do petro watran do tabal nan awu ko jimbe ay he jangi ore ma ha hanki ha handa kadi ha na gonga nan anan mo accu fero ko be obe defa ka nyande yam do an kadi nyando acha no fiyam bonki ya habu anani sai no mange amone aya warbe seda nan ko aya warbe ene pamme an amiji abuttinan ta hore ma abuttinan ta men kadi egge wana gonga ma egga cha men bayan an ko goke egga acha sere nanu hala ñande o ñande bimbe kikide ko sonkomi kono no moƴƴe ma ko ngaruɗa ɗo hakkude Allah no moƴƴe ma ɓayri hiɗa andi hino ka jamɗen o ɓiɗɗo chef quartier on to ha yonni Mamadou jor mi jindi hamiron ki comme falɗala wadda irande ma wetande miɗo dogude mi dogi hammi hande Mamadou mi an jooɗi ɗo Mamadou tawaɗan noon kay tawi fouta ara ɗo ta hara ko sonjugol am mi jindi ha mi ronki ko ɓano wiide ñande no ko galle ko wona gonga imo ɓan ka galle nan wonta fouta ko mi woni ñande ñamal an to mi ara ɓe ñamami ɗo ñande ñamatama ɗo joni armani joni miɗa andi ka yaten nan ko galle to mi yada toon gasi joni armani miɗa andi ka yaten imo ma aɗon jaɓani dongal ma
Mamadou ɗaɓɓitima ha miron. Salamu aleykum. Ɗum ko golle ni hakkunde hay fusi ɓe landaki en. Miɗo andi kono gar ma mawdugo ñaama ka. Ko ni Coɓɓe ɗen ko si yiidi ni si adara ɓiɗɗo goɗɗo ɓayna hen ndondiri ñaamata. hakkunde Allah min si a yarini a hertinayi lawol. A hertinayi lawol. Si tawi ɗa ñawdi to ngowdu. Wona ko fi ɗaɓɓere ma nde. Assalamu alaikum. Ida hiwde. Onon koy. Naala toon. Anani Accam mo jooɗo. Ko kamon do men. Mawɗo jooɗo. a wonda. Yimɓe makko baga nde yewde dawal. Ko ɗum ɗon joni si Allah walli e yahanimo ɗo. Acciyanke ko kamon go mi ay. Ara ɗum ɗon gasi. Kama ɓutte. Kono. Awa. Siɗɗo men goo itta Fuuta adda kan ɗo ñawde gol. Awa Allah ƴettitimo hanki jam. Allahu akbar. Awa hey kan. Ko waɗi hakki. Abba basal musika. Joni no gonno falɗa kaw. Allah ƴettita minen komin jaɓitoyi. An jattino de. Min ganda kono falɗa. Ko Allah jeeto ƴettami kadi gonɗum e wawi. Mi faala yo wallan no fewnire o wattinoye. Awa kaw a falama men toon leggal yorgal no fewno mo Allah fewnade haw ma yon ko minen fewna kam innal ko non de acci mi yeto hoore makko kaw ko ande woni musée honno ko musée sintere hande a wonayi maayo kaw gila Allah waɗi hottuɗa kame woni ɗo ayi o ko julirde hande waɗani o waɗi sadaka noddi en o woni itta sadaka o ha hande ko giñande ko ɗo ƴettidi ɗo e makko o waɗi ɗo paccan e nder bidere ceerno oya isaga mawɗi isaga no yahata onon mo yiltore ka juma a fami biro kum bajju mum mari wallahi ha dara ko ɗokka mo joggu sabunde waɗani himo waɗi tata ɗo andi tata jan kewali a yaabi o rewata ko enen kono wawata ɗum wanorde ɗum awa haaji dugula hewta hayso ko nokko ñoogue o no waɗi kuuru wiiɗa ne'i toon bare wi winde ka dambugal ɗon honno de mo windi ɗon si en mesa ko mo ne'i bare ɗon mesa awa kaw menen si tawi a woni ɗo a andali meɗen wuuri menen kadi sa heeɓi ɗo ande mi andata hayto wuuri hiɗa nande ɗo fof no tuttuma gotol ngol a moƴƴa fes anga sikku meɗen andi ɗo fof no woluma ɗo menen noon ɗum ɗon ɓay haaji dugula hewtaji ko nokko no kaw hey men tippoytani jaw dara sa waɗa ɗum borseti walla untu walla untu yo aw kaw woɗen soñidirɗon kaw joni minen taw meɗen yewtere mana yafodiren noon mana o debbo min sa yi oɗo ala yeyta no moƴƴi mon kaw sa yi oɗo min mi ɗaɓɓali goɗɗo ko ɓay meɗen hawri goto e fure ala ko no ade gerdata ɗum ɗo hande miɗo anni min kadi hande kala walluɗo ala mi wattini o mi hokkaymo 200 000 hey kaw ajere patron acce hakke sene ga nato mil sene tum sene hey on tigi heñor tani kay wone ɗo kawli wone ɗo wone accuɓe wona ɗo hey accu wonata ɗo wone ɗo ayi patron hey wonu ga wontir ga tagaɗo heewi yimɓe ɗiɗo ɓen hawjata si ɓen hawji tuɓe bonnayyi ɓiɗo gueraɗe go'o si Allah okki aɗen gandal on duwaka hawjude si Allah okkima jawdi a duwaka hawjude a faami aymin e o ɗo kiikala hoye naafiɓe hoye koɓe wowrata e ɓaawa mon kon ko ɗum menen min sifanima ɗo kaw hey alaji fammere eyo wa tawa wallinde fure minon ka hawdi koye hey ɗum ɗon kaw hey waɗe doy Ko kori faami. menen ko teste me wonno wadde yo nani ko enen hawti ko enen hawti iɗon heɓa ɗo fatunde men jala ɗum en fof koye julɓe en fof koye julɓe iɗo guiraɗe joni hakkona firtanama ɗon Allah no daari kamilu ya ayyuhallazina amanu kutubu firtanmo ɗon kaw Allah o daali ono ye yimɓe kori wallidire eyo
onon jogiiɓe walleɓe ala ɓen nam joni hara iɗo wa hewde tanaɗo min jala ɗum min jari min ngal awa menen ko naafijiɓe ko woni tarade ɗo ño'a on kon ko ɗum men faala on haalande hande nani ande moɗon ko ande men menen hay fusume waɗata on ɗo ko gani no ka quartier ɗo ɗum la koɓe watta ɗo men ande no yurmi hon nani yo allah o danden sifa ɗum gabadi no yurmi mana hey ko enen hawti nani wonɗo ɗo monen mo mi lande o komi wadde modi sagi ñande ayi omo dolo kun ɗon ñiye ɗiɗo itti ñande o inni o monsieur Sinte no wiccimmiroɓe o wi mo dak ko ndu laaji waɗi sangal wona otoje ɗe awa ko noon ɗon i ande mon nden ko ande men no yurmi honno ko bimbi ɗo e ko hanki jam allahu akbar no yurmi honno mana eyi joni wone feere mum o joni en ka galle ka eyo ka won ɗon to feere fino on ittali toon taw honno a ko toon frère woni awa on gari ke ɗon noon min tigi tigi omi susta bare o yii ɗo o yettuma wonno gatanno ɗo duuɓi jeɗɗi mo waani ronkude e mum bare on kam mi susta fes joni hara ko noon e gerdude kaw ɗo gandi ko ɗum mana yehe ndaron kala ko acci ko higgino ka ɓandu nam wano ko fune walla wano sifa ɗum ɗo ni walla misuwar sina ɗum dolo ko nder mum hara kanko je addo me juula ɗo eyo nani allah jaɓi mi yaa mi fi belaye on ka ɓere fure on no waali to juule mo ɗo est ce que allah jaɓay ɗum allahu akbar e allah alhaji ibrahima o alhaji amadou o ɓen ko makka feƴƴindiro waɗi komene yaadano makka naɗoɓe juula wonɓe mayoɓe kadi an ɓen kontona juulede oɗo leeli ga eyo wonɓe mayoɓe gila mandi ɗe ɓen waɗa ala waɗede sadakaji koɓe ñamatani sadakaji ɓayne on ñama allah jaɓa acci hakke allah ko ɓerde ne kaka ɓerde ga acci hakke wakkilo ɗon ɗum ɗon si ari ara du'a o meɗe wakkili eyo yo daare kala ɗuman par ce que o andi o heeɗi ñalande joni kaw yaw ndaara kala o ko acci ko hikki ka ɓandu makko nani siko kofune siko misuwar siko dolo ko hikki modi kala ko jeey tum addon ɗo min juula ɗo nani ayi woni mi joyade mi addoya kaw ande nayi ɓe inna artike tawata jooɗiɗo fenade pus jomba naati ɗo ko ha ɗo kam Assalamualaikum. Waalaikumsalam. On jarama. Jan suntu? Na. On jarama. On jarama. Ala ton? Raji fammere goy. Be ja. Iyo. Ala ton ko? Fadde nde jam? Be ja. Aw. Musulman. Naam. Kamon do mere hajum. Aw. Ey. Mami nanno do ngene don fala pay kun ko wonno. Naam. Nda stawne firtaake. Iyo. Anjol lam fala anjol. Min no joni stawne firtararam. Nanto kumpay kumbadira modan do wondano lange makko. Aw. Iyo. Hono inede? Mamadou Yare. Mamadou Yare ne? Siko fimata? Siko yarata? O yarata. Siko wujjata? O wujjata. A wara ɗon no moƴƴi de minen ko sifaɓe men falteɗo. Joni noon haray min komi wowi yoɓude golloɓe am ɓen ɗo lewru ɗum ko 10 000 haray ko ɗum mi wowi yoɓude golloɓe am ɓen ɗo haray haalam Mamadou anani joni min komi tawre on gawo yoɓuɗon mi wono moƴƴi jamo Souleymane ko ɗum woni ko yoɓuɗon mi wono moƴƴi haray ko ɗum ɗon mi wowi yoɓude nayi eyi joni ha si ɓeydoyke no gasa ɓeyden seeɗa joni fi golle makko ɗen yo accu yo fuɗɗo janggo ka min hayso ko hande na ella ino bagage makko on fowni hande ne gasi ɗon kadi ella o ala joni Mamadou anani ko ɓe wi kon ka nani hara hersinal lan ɗo ton huulu sikkuɗa andi ko accuɗa ko ayi kadi ko tawtoɗa ɗo ko eyi bona ɗo hara hersinal ɗo wakkaɗara fof to nani so Allah jaɓi